فامن simoore ene waɗi ñaawooje haa keewi miɗe heewi ɗo wadde jeewte te jeewte ɗe kadi eɗe kimmi oɗo mananta bidde o qissa ina woodi ijma u sahabati fof ina kawri wonde qissa o ina woodi annabi sallllahu alih wa sallam manan oɗo mbilew ande hakkunde mu'tazila ene yimɓe sunna mu'tazila en ɓen mbi ko qissa o woodani ɓe dallinori ɗum ko wallahu ya'simuka minan nasi allah wi ina renma e yimɓe ndeke noon hankkandi ɗum ɗo wawa hettadema kono ulama u sunnati en mbi wallahu ya'simuka minan nasi allah ne renma e yimɓe o koɓe mbaratama ɓe kaɗatama yettinde neɗal ngal ɓe ustata haqqille maɗa ɗum ɗo yettata ko annabi sallah sallam kono noon ko heɓata joom ɓalli en ko ina heɓa ɓandu maɗa sujjatul jabini wona en janggui wona tiinde makko monon ɗo kelgol ngol araba iyatuhu sallah sallam e wolde uhuda wona helano ɗum ɗo riwani ɗum memani ɗum ɗon wallahu ya'simu min nasi o ko ndiya mbaɗi kono noon ko ɗum koɗo arad yajuusu fi haqqihim kullu arad laysa mu'addiyan lodi nafsi aradu ñamde en sellude en ñawde en ɗumen ɗum ko heɓata ɗum woni ma noon famen ɗum ɗo ko hunde tabinde wiidena yedda ɗum ko candallaagal tan